Fuɗɗoriima innde Geno, joom baɗe baawɗe, joom yurmeende heeriinde, yurmeende huftidinde, kaajoroowo kala ko ina wona woode won tan laatoo. Ittuɗo e ngootaagu muɗum haajaaka ballal tagɗo winndere, fay fof e hoddiro mum. En juuli e ɓurɗo ɓurnaaɓe, cuɓaaɗo ɓurɓe kala tago, no ɓurdi ɓurɓe haajaande ɓurɗo ɓurdoowo kala ɓurɓe. Ndeke ɓure ɓurɓe tan ko ɓurnaaɗo bajjo Aminata, korsuɗo Abdullahi, cuɓaaɗo winndere. Timmoode annabaaɓe e nulaaɓe, cokɗo baafal nule annabaagu, nunɗuɗo e hoore mum ko adii nulal, nunɗinɗo nulal. Torde njorto kisal, sangal kisal satti gaddaade yeeso Geno, tuma nde gooto fof woƴa danndude hoore mum. En calmini denndaangal fulɓe to mbaawi wonde e dow laral leydi ndi, haa e nanooɓe fulfulde kala to mbaawi wonde. En ñaagiima Geno to ngonɗon e no ngonirɗon fof, yo on ngon e dow jam e cellal e kisal e ɓamtaare, udditaare e yaajeende. En ngartii ɗo e mbaadi jeewte meɗen Oolel Pulaagu, tawi ñallal ngal hannde ñalli ko hoore biir. Ene yaara e 19 lewru jolal, woni novembre 2022. En ngartii ɗo e mbaadi jeewte meɗen Oolel Pulaagu, keewɗen waɗde, tawi hannde njeewten hono no mbinoɗen ni, koko faati e ngonka pulaagu, hono mbinoɗen e yeewtere meɗen ɓennunde ni. Eno haadi ndeen noon, eɗen njaalo leñol ngol e hohooɓe meɗen ɓe ngannduɗaa nduttiima ko ɓooyaani ko, ko nandi e hono mawɗo meɗen mo ngannduɗaa ko e gooto e annduɓe leñol ngol jeyano, ko gooto e daraninooɓe leñol ngol jeyano, ko gooto kadi e suusɓe e ngenndiyankooɓe leñol ngol jeyano, hono Oustaz Ahmad Yero Kiiɗe. En ndowniima denndaangal leñol ngol fof e nder ndiɗo mbaadi e ngal ɗo baasal. En toriima Geno nde yurmotoo mo, yaafotoo mo, haarna mo aljanna, nde barke makko heddotoo e ko heddii ko, nde ɓooyten sakkanaade mo e duwanaade mo, ko noon nduwonirɗen kadi hono ɓesngu Ñaabinnaaɓe fof. En ndowniima kadi denndaangal leñol ngol e denndaangal ɓe nduttoroɗen ko ɓooyaani ko, tawi ko jaale mawɗe e leñol ngol, tawi ko daraninooɓe leñol ngol, tawi ko yimɓe ɓe ngannduɗaa ene cukkunoo jolɗe mawɗe wonande leñol ngol. En ngartii ɗo e mbaadi jeewte meɗen hannde, mbiɗen kaalten koye ngonka pulaagu e winndere nde. Sabu teskaade en walla anndude en enen fof e oɗo sahaa, pulaagu ne jogii caɗeele bannge o bannge e nder aduna o. E leyɗeele ɗe koɗɗen ɗe fof, ko ɓuri 22 leydi, fulɓe ne koɗi heen, tawi ko ɗoon njeyaa. E ɗee ɗoo leyɗeele fof, fulɓe ne njogii heen caɗeele, tawi ɗee ɗoon caɗeele ko wondude hakkunde mumen e hoɗdiiɓe mumen walla hakkunde mumen e laamuuji laamiiɗi e ɗeen leyɗeele. Ɗum ɗoon noon, o waɗi ɗum waade noon ko saraade fulɓe e nder, no mbiɗen ni, e leyɗeele keewɗe. Sabu eɗen ngoni gila maayo woni filtiingo Atlantique ngo haa yettoyii maayo woɗeewo ngo. Ɗum ɗoon noon firti ko eɗen keewi hoɗdiiɓe ɓe njiidaa ciiri, kono kamɓe mumen fof eɗen koɗde fulɓe. Kadi waɗi noon fulɓe ko njiɗi ko, walla kamɓe ko ɓe njiɗi ko, ko ɗum fulɓe njiɗi. Kadi fulɓe kadi ko leñol ngol ngannduɗaa jaɓataa yawaare, lelnantaa hay gooto daande. E ko ɗum waɗi leƴƴi ɗi koɗduɗen walla leƴƴi goɗɗi jillinooɗi Afirika noon e tuubakooɓe fof, won yitere nde njiyata fulɓe. E nder ndiɗon mbaadi noon, ko ɗum njiɗɗen haa jooni ƴeewde hol ko ittata ɗum. Ene jeyaa e geɗe ittooje ɗum kam to bannge ngonka meɗen, ngonka fulɓe, ƴeewde yuɓɓude, yuɓɓitinde renndo mumen ngo haa waawa feewde, haa ɓeydoo feewde, haa ɓeydoo moƴƴude, haa ɓeydoo yaadude e aduna o no wayi hannde ni, haa ɓeydoo yaadude e ngonkaaji gonaaɗi e leyɗeele gonaaɗe ɗe. E dow ɗum ɗoon, alaa e sago ko ardii fof njannginen ɓesnguuji meɗen ɗi. Ɓesnguuji men ɗi yo njanngu e jaŋɗeele janngeteeɗe e ɗee ɗoon leyɗeele, kono kadi yo ɓe njanngu ɗemngal meɗen, ɓe njannga pinal men, mbele ɓe mbaawa heddaade e pulaagu ngu, tawa ɓe mbaawa kadi udditaade anaade aduna o, ɓe mbaawa janngude denndaangal gannde janngeteeɗe ɗe. Sabu neɗɗo e aduna hannde o, so janngaani, hay dara firtaani, hay dara waawaa waɗde, hay dara waawaa gasnude. kadi hiisetaake, kadi qiimetaake ni e ko waawi naftude renndo walla ko waawi naftude leydi. Nden noon, alay sago ɓesnguuji men ɗi, sukaaɓe men ɓe njannginen ɓe. So tawii ɓe njanngii, alay sago ɓe naata e nder ngonkaaji laamu, ko nande daɗɗirgal laamu woni administration, alay sago ɓe naata heen. Haa e état woni laamanteeri ndi, alay sago ɓe naata heen. Haa e geɗe goɗɗe ko faati e geɗe terɗe jogiiɗe ndeenka laamuuji ɗi walla leyɗeele ɗe walla ngenndiiji ɗi, alay sago ɓe naata heen. Ko nande konuuji ɗi, ko nande police, ko nande gendarmerie, ko nande e wonde nokkuuji baɗɗi garde nationale en e ko nandi heen. Sabu neɗɗo ko mbaawɗaa wonde fof, so tawii a tawaaka batu tan, ngontaa ko pewjanteeɗo. So tawii noon a tawaama ɗo fewjeteeɗo, a jeyaama e fewjooɓe ɓe, ma wood ko fewjaaka e ma, ma wood kadi ka fewjanaaka. Kadi ko njiiɗaa ko gite, so laarondirii tan, ma wood ko gasaani. Kono so tawii kala ɗo fewjetee en tawaaka, ko woɗɓe tan pewjata, pewjanta en, walla pewjanta leyɗeele ɗe ngonɗen ɗe, alay sago ngonten tan ko ɗaweteeɓe. So ɗum yawtii, alay sago etoɗen jogaade juɓɓule, eɗen keewi haalde ɗum, sabu leñol fof baawngol wonde so ngol yuɓɓaani, ko ngol waawi wonde fof, ganndal ngol waawi jogaade fof, ngaluuji ngol waawi jogaade fof, laaɓe ngol waawi jogaade fof, ngol waawaa heɓde foddeeji maggol no haanirta ni henna, ngol waawaa daraade e darnde ngol foti daraade e nder leyɗeele ɓesnguuji maggol jeyaa ɗo, walla renndo maggo ɗo woni ɗo. Alay sago ngol yuɓɓa. Njuɓɓudi noon ko alay sago joomum en jogoo ardiiɓe, sabu kala ko alaa hoore yahataa, walla ko waɗi koye 10 fof ene wayno yahdu muɗum annat. Jogoɗen ardiiɓe taw ko nuunɗuɓe, taw ko seniiɓe, taw ko suusɓe, tawi kadi ko yarlitiiɓe, yarlitaniiɓe pulaaku. Jogotooɓe konngi pulaagu, haalooɓe innde pulaagu, kono fewjidooɓe e ɓesngu pulaagu. So tawii en pewjidii, en nanndirii, taw ko kañum en jogotoo konnguɗi meɗen. E nder fewjidde nde, alay sago njuɓɓudi ndi feewa, alay sago itten ko woni e men ko, woni rafi yon, wiide neɗɗo hay gooto ardataako ɗum. Yimɓe so ndentii tan, woodat gardiiɗo, hay so ndewee laawol, woodat keɗɗo yeeso, woodat heɗɓe hakkunde, woodat heɗɓe caggal. Ko noon Joomiraaɗo tagiri yimɓe, kadi so tawii en caliima ɗum, ketten tan ko caggal, ma en ndew e yimɓe woɗɓe, enen ketten tan ko caggal, eɗen parko pundiiji mumen. Ko ɗum waɗi noon, alay sago mbaawen yuɓɓude njuɓɓudi taw ko njuɓɓudi ndegiindi, mbaawndi hallanaade en caɗeele keewɗe hannde ɗe ngoodɗen ɗe, sabu so en njuɓɓii tan, won geɗe keewɗe mbaawaa ɓennineede dow men. So tawii en njogiima yimɓe jooɗaniiɓe en e laamuuji ɗi, ay won geɗe keewɗe mbaawaa ɓennineede e koye men. So tawii en laamiima leyɗeele ɗe, won geɗe keewɗe mbaawaa ɓennineede e dow men. Ko ɗum waɗi noon, alay sago ndaroɗen e nder ndii ɗoon mbaadi e ƴeewde ɓesnguuji men ɗi, mbete ene naata e denndaangal nokkuuji ɗo ngonɗen, e laamuuji ɗi ngonɗen, e leyɗeele ɗe ngonɗen, haa teeŋti noon, so en njoofiima ɗo, wonɓe yahɓe e leyɗeele goɗɗe, ko nande Europe en, ko nande Amérique en, ko nande Asie en, sabu hannde fof eɗen toon, te ɓesnguuji men nan toon, sukaaɓe nan toon, njibinaa hannde ko toon njeyaa. Hannde pulaagu natti tan Afrique, kono pulaagu nana Europe, pulaagu nana Amérique, pulaagu nana Canada, pulaagu nana Australie, pulaagu nana denndaangal e nder Asie, leyɗeele Asie ɗe hannde, pulaagu nan toon. Ndekete noon, nguɗon pulaagu noon, alay sago ko adii fof, jinnaaɓe ɓe mbaɗa ko poti waɗde ko, so anndinde joomum en pulaagu mumen ngu. Woni anndinde joomum en pulaagu mumen ngu ko haalande ɗumen ɗemngal ngal. Woni anndinde joomum en pulaagu mumen ngu ko anndinde ɗumen pinal ngal. Woni anndinde joomum en pulaagu ngu ko jokkondirde ɗumen hakkunde mumen e to ummii to, mbaasa yejjitde, mbaasa taƴondirde e lamol ngol ngannduɗaa gongol hakkunde mumen e leyɗeele e to iwi to. Ɗum ɗoon so waɗii tan, ene wayno pulaagu ngu ma ɓeydo yaajde, ma ɓeydo jogaade doole, sabu hannde eɗen njogii sukaaɓe meɗen e nder leyɗeele ɗe ngannduɗaa baabiraaɓe mumen ne ɗaninoo. Hannde sukaaɓe ɓe njanngi, mbafuyi e jaŋɗeele mumen, hannde nana e nder tippudiiji gonɗi e ɗeɗon leyɗeele, e ɗiɗon laamuuji, e nder ɗiɗon nokkuuji. Ɗi nguɗon pulaagu fof noon, mbete mbaawen naftoraade ɗum, alay sago kamɓe pulaagu maɓɓe ngu, ɓe mbaawa heɓtinde ɗum, ɓe mbaawa anndude ɗum, ɓe mbaawa naftoraade ɗum, ɓe mbaawa farnoraade ɗum, mbele ɓe mbaawa fottude koye maɓɓe walla artude e nder leñol ngol ɓe ngummi ngol, woni pulaagu ngu, woni fulɓe. Ɗum noon, alay sago paamen, kadi ittane hakkillaaji meɗen wone pecce pecce e kinɗe kinɗe ɗe ngannduɗaa hanki won ko wannoo ɗum ko golle. Hannde ɗeɗon golle fof e hannde wayliima. Renndo meɗen hannde ene foti waylaade e nder ndiɗon mbaadi haa mbaawen yuɓɓitinde leñol ngol e nder mbaadi ngannduɗaa naftoori en taw ko nawroori leñol ngol yeeso. Sabu hannde eɗen njiya torooɗo ene naata e jamɗe ene tafa. Eɗen njiya torooɗo ne awa, eɗen njiya pullo gaynaako gonnooɗo hanki gaynaako ne awa. Eɗen njiya ko nanndi heen, ko nanndi heen. Ɗum noon firti noon ko kinɗe hanki gonnooɗe ɗe, hannde oɗo sahaa ene wayno goodal majje hannde koko natti. Waɗi noon hannde gooto e meɗen fof ne waawi janngude meccal, tawa meccal ngal njanngataa ngal wonaa ngal tawrunoɗaa bamma, wonaa ngal tawrunoɗaa njaaten, alaa. Hannde ƴeewataa hannde kono nguurduɗaa, kala ko mbaawɗaa wuurdude hankadi ne, no mbaawɗaa wuurdude fof, a nangtoto heen. Goɗɗo o ne ko noon, goɗɗo o ne ko noon. Baylo hannde ne waawi wonde jannginoowo, ne waawi wonde gawoowo, ne waawi wonde goɗɗum. Aan to gonnooɗo hanki torooɗo o ne waawi wontude gawoowo hannde, ne waawi wontude, sabu heewɓe heen nan heen ngoni koye laaɗe ne ngawa. Sabu en njii hannde fulɓe taw ko ngaynaaka tan keerorinoo, hannde en njii ɗumen ene ngone awo. Ndekete noon firti hannde aduna o koko wayli, koko natondiri aduna o hannde ko wonti saare wootere, gooto e meɗen fof hannde won gollal ngal ngollotoɗaa taw wonaa ngal tawnuɗaa bamma ene njaata, ene njaata, njaata heen. Kono noon hannde ko aduna o addiri noon, kadi alay sago leñol ngol faama ɗum, yaada e jamaanu o no wayni, mbaawen nanngondirde, kadi ngannden enen fof ken fulɓe, enen fof ko ɗemngal meɗen ko fulfulde walla pulaar, alaa ko seerndi en haydara. Woto ceernden koye men, woto njaɓen seerndeede e kala e nder leyɗeele men kadi, ko ngannduɗaa binndital ene waɗa, eɗen njoomna banndiraaɓe ɓe fof, yo njokkon gootol ken fulɓe. Sabu en peccaama e wonɗo mbiyata-ɗen tukuloor en, wonɗo mbiyata-ɗen lawɓe, wonɗo mbiyata taw enen fof leƴƴi keddiiɗi ɗi fof no mbayni ko noon mbaɗen, njogii ko pinal mumen, njogii ko ɗemngal mumen, enen ne kono ɗum tan njogiɗen, ko ɗum renndini en kadi. Ko ɗum woni kaɓɓol leñol ngol. Ndeke noon woto njaɓen woɗɓe ene ceerno en, mbele haa ustoɗen, sabu ceerndirta en ko haa pamɗen doole, haa pamɗen e nder limoore. Ɓe mbiyeɗen ɓe ko tukuloor en, kono haa sabu nanngam, ɓeeɗo ko peul en, haa sabu nanngam, ɓeeɗo ko lawɓe, haa sabu nanngam. A yii ɗum ɗoon, taw enen fof, alaa ko seerndi en, ken pinal gootal, ken ɗemngal gootal. Hol sabaabu eɗen njaɓa seerndeede, eɗen mbaɗe kinɗon kinɗon, mbete tan joomum en ene mbaawa naftoraade ceeraagu meɗen ngu, taw enen ceeraagu men ngu alaa ko nafata en so wonaa ko bonnani en. Ɗum noon, alay sago mbatten haqqillaaji e ɗum ɗoon, mbatten haqqillaaji e leñol ngol, mbatten haqqillaaji e ɗemngal men, mbatten haqqillaaji e pinal men, mbatten haqqillaaji e fina tawa meɗen, nangtoɗen heen juuɗe teemedere, hay gooto woto seerndu leñol ngol, hay gooto woto seerndu en, hay gooto woto naat e nder leñol ngol, ne sennda en, ne waɗa en ɓe ko kinɗe nanngam, ɓe ko kinɗe nanngam, ɓe ko ɗum ɗo, tawa tan yaari heen ko seerndude en, mbete waawa naftoraade en, sabu ko ɗum ene jeyaa e ko jaasni en, e ko nawtiri en caggal hannde, geɗe keewɗe, tawi koye ɗum ɗoon gila e tuubakooɓe haa e laamuuji goɗɗi ɗi koɗɗen ɗi, ene jeyaa e ko en keɓiri doole e nder meɗen, ɗum ɗoon seerndude en nde haa mbaawa honaade e dow men, o tuubakooɓe mbiyata ko diviser pour mieux régner. Ɗum ɗoon noon, hannde en paami ɗum, alay sago caloɗen ɗum ɗoon. Gooto e meɗen fof yo salo wonde seerndeede goɗɗo e banndum goɗɗo o mo ngannduɗaa ko oɗo ko onon njiidi ƴiiƴam, onon njiidi pinal, onon njiidi ɗemngal. Oɗo hol sabaabu aɗa seernde e muɗum? Noon, banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, ɗum wonnoo toɓɓere men arwini, toɓɓere ɗimmere nde, mataw en njewta ɗum haa laawol gonngol. Ngarten ɗo heen ko faati e kelmeendi kesiri ndi, mbaawen naatde heen e wone geɗe keewɗe, mbaawa yaltinde ɗum, haa mbaawen kadi faamde yoga e geɗe ɗe ngannduɗaa hannde eɗen poti huutoraade e kelmeendi kesiri ndi ngannduɗaa hannde ne huutoree, tawa eɗen mbaawa kadi naftoraade ɗum no haanirta ni, sabu leñol, alay sago wona pentowol, alay sago kadi wona jiggotoongol, alay sago kadi wona udditingol, alay sago kadi wona ɓaaringol e hanki mum, e hecci hanki mum, e fina tawa muɗum, mbete ne waawa yaadude e jamaanu keso o, kono kadi ne waawa ɓaaraade hanki mum ko nden ngol tiiɗata, sabu anndude hanki muɗum nde eɗen keewi wiide, way kono lekki, so tawi a anndaa hanki ma mbaɗa kono lekki ki alaa ɗaɗi ni, keñal seeɗa so moyli tan, ene hasi e lekki ki yanat, woni joomum majjat, ene wayno ni natta woodde yanta e leƴƴi goɗɗi. Ɗum noon, banndiraaɓe e sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, ko ɗo kaadeten hannde. Ene wayno wonno ɗo ko musidɗo mooɗon Mamadou Saydou on, feetere pinal, haalawol gonngol. So Geno newni, ngarten ɗo heen e mbaadi jewte meɗen Oolel Pulaagu, mbaawen jokkude e nder mbaadi jewte ɗe no mbiɗen ni, taw yewtere meɗen so Geno haaji yewtere aroore, mbatten ɗum ko kelmeendi kesiri to bannge ƴeewde hol kelmeendi ndi, hol loowdi muɗum, hol nafoore muɗum, hol jojjodi ɗum kadi e huutoreede e oɗo sahaa, e hol kadi kelmeendi ndi ngannduɗaa luure ne mbaɗi heen to bannge keewgol kuutorgol, tawa kuutorgol ngol ɗon kadi won ko bonnata to bannge gowlaali meɗen. Ɗum noon, calminaama, on mbeltanaama, yo jam Geno kisal mum e ndeenka mum yo won e mon kala to ngonɗon.